on jaajan ka handi golle den ka min ngana fi golle len dum ay kene ka min nyanga goddo mer ma wala gollo on don jaay bibe ko to mabe bidde ko to ma ngi be ngum no mi yi ko an ton o be la ko nyama on bo hawa yo wala ko nyama woni wallu heba ko nyama heba so be mi anda to ngala jidi fu kono andi mi ando mi accana mi ramasse no mo mi mu yaski bido makko ngana de fengen mi jonna no hawa ci jabude mi nat ko suudo mi wawani an ko ma ko ngam dalde yarde ga min kadi hankin ko do wari bido makko gorko bido makko be no di tundi deedi mabbe wasakuji be faala tun ko be sokkay nder di be sikko nandere onti ko dun jodori do yangana golbe on bi mabe woni ben no gabe fowti ablay yaye mo ngari yaye ari yaye mo ngari Matan. Boborando. Ça va? Ça va, quel nom on a ito? Under la révision de composition di Nouveauté faida. Tay mala ni ke mano koy. Jaaje be ala révision be fene non to mi yamma. Fatim. Na. Adialla. Koy pay ko bu wonde duma jaaje hakkunde ngi Allah. Be no wonde son jaaje. Wanti ga son jaaje be non. Ay on son jaawo mi gaynata. Fatim. Jodi do bobo. Morsi. Ko koy juwe an non la. Ay fijir ko yaay ma watta. Ayali ko ti. Ono mon fina mene yaay me fijira be mo jam. Mi ayali ko Wande mi yaay de do me watande tigari yaay de do me watande ayali. Tigari yaay. Mi nyandu an non sedi. Ndo pulir to. Wala kay ko biddo ko tangoy non. Min ma on na biddo ko to anno. Ayal no ku rawniri. Am holi. O wuji nan ko produit yo. Na produit fusu yandi poti don produit wonno. Ko crème de couleur o wadi. Abbo mi won ma hunde wotere. Ko produit yo wuji on Yani ga ni ko. wala jangude joni. Papa. Ye foto. Bala jangude. Be jangude jaaja. Révision so passal do ngalo yalta. Ma tante. Passal ngal do go hay wala tan ka dum fusu mi halla on dum. Wana ko satti. Ko fiibe ngo ko tuwa. Anon a wolde non ko mi wonnande ko. Ko fiidi ndu suudu. Minyam kan tongini dum min ko tonginda wo min nini. Kan won tonginande dum bay ka woni gorko. Min debbo mi wata immade mad décision go kan jetta décision ma on. Ara tawala andi ko jidda décision am bawo dum. Min ko mi habbi. Andi o debbo ko debbo bondo ni. Debbo norojo ni. An kan de anduda. Gila ko to an jombi o yaraadi yeso. Ay ko to ma jombi to mo fejini. Yo min ko mi faala ko yingiru fere o yalta ka galle do. Hettende galle. Awa min kal ko dum addilan do. Ko dum tigi addilan do min kal. Si en gerali fere o yalti ka galle don. En gerali fere o yalti ka galle don. Ha o gera yen goddum jaaja. Min ko mi faala ko yen wadu law na juutingol haala. Ko yo yaltu ka galle don. Yaltinemmo. Wandi non ko non de wadde. Yeego galle den ngana problème. Ko to men jeyde. Afan. Kono bay andi hebi don hebani mo paccolo dido. Andi anani wadirte ka. Ay so hebani mo do way wadde solution jaaja. On solution non mami wala nder la. On sate yewte solution ko mi kerta ko. Mi fami. Mi fami. Yano ko ngabito law na juutingol haala kan. Afami jambo kisan. Jambo. Deni wala jambo. Ya sa ko ni wala nande. Jambo no ten wara yewte. Joni mi yi. Awa do mi okke paati. Min dara simbudi no ga seeda jaaja ko beedi ta yandi ka woni jaajang. Terlati dépense. Ah mi nyangal barka. Mardo kanko ne ko mo don to mi tanta modi. An ko ma ko ngon ko be nyama be defi ko sigi turbi latu. Be faala be jonyu taw. Be jongu. Oh wona. Woni bankete. Ya nyama be pesi be faala be nyama. Ha juma ben.
tima ko ari mi nokku ma wana ide ne mi non tima mi ro jawata to sombere mande wola kono mi wadi ma ha joni agayna defude kono wadi demal feji mi do walande ma yala wutide noppi ma di wola nala negoy papawo e feji angede pade ma ne soggobe nayi itino watori dane pade Fidayla. Ajana. Kono fempi mara gayna defugol ha joni. Kan hari duma kembu jere no buubi ko dum. Komini asore kembu buubude.